bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire mon hannde ko ñalawma ko alhamisa 14 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati habaruji moon e ɗemgal Pulaar ko toon to États-Unis guidortoɗen hono kanko président Joe Biden ene wayno officiellement hanki hono kanko ɓe sukti représentant ji ɓe pelti waddemo ko wiyete empêché ha hannde toon to États-Unis e tumnaki de habaruji gomiriɗi toon to maison blanche wono kamɓe président kanko président Joe Biden ene wayno hulcitini konguɗi ɓuuri mettude faade Israël ɗum hollude tan wonde ko kamɓe ɓe nandirani oɗo saha joni e guerre gonɗo toon o ha habaruji men international guidoɗen ko toon to Sénégal ko ɓuuri haalede hannde hono kanko Ousmane Sonko ene wayno ko kala ko wiyete droit ji makko ko fati winditade pour wonde candidat ene wayno artirama e juuɗe makko toon to Iran e Turquie wayno ko kanko gardiɗo Iran maw yillo toon to Turquie jeeɗe ko haala mabɓe ko guerre gonɗo toon to Palestine siftindon tan ko Turquie e Iran fof ko yimɓe oɗo saha joni wonɓe contre ko balle ɗe Amérique waɗata toon to Palestine ɗe pour wallata Israël habaruji men international manawi men kadi toon to Ukraine hono kamɓe Ukraine ene wayno ko dossier mabɓe ɓama hannde pour naddeɓe toon Union européenne ɗum woni titre uji men ɓurdi mawnude oɗo journal ma gara détail ji muɗum joni joni. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire mon mbiɗen ni hannde ko alhamisa hawri ko 15 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati titre uji no mbirɗen ni titre uji meɗen en wayno ko toon to États-Unis e tugnadi kadi habaruji gomiriɗi toon to suudu représentant hono kamɓe républicain ene wayno ɓe gummini han kadi peeje ɓe joguino pour wiide mbaɗa kanko président Joe Biden empêchement ɗum noon firti ko wonde ko officiellement ɓe gummini ko wiyete enquête aji ɗiɓe jogui e koɓe taki président Joe Biden mbiide wonde ko nde woni vice président hono kanko ancien président Barack Obama ɗum ene wayno ko kanko président Joe Biden o wawi hutorade place makko pour wallude ɓiyi ko biyeteɗo Hunter Biden dañde business aji ɗum noon ko toon to Russie e toon to Ukraine e toon kadi to Chine ɗum ko républicain jo kaali kono noon e tugnadi kadi e konguɗi kanko président Joe Biden koɓe kaali mbi wonde ko au lieu de hutorade liggey ɓe jogui tama ɓe jogui pour wallude leydi ndi pour wallude leydi États-Unis wallude américain ji yaltude e caɗele ɓe gonɗe ene wayno ko républicain jiiɗi ko perdude temps mum kadi en takkamo kanko penade ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo enquête udditanoma kadi e nder guila e ceeɗu ɗum noon ene wayno ko teskitan noon e seedeji gaddunoɗi ɗi doole mabɓe walla ko ɓuuri hewde mabɓe walla kam fof ni hay goto mabɓe wiyano wonde ko yi wonde no wawi wiyede wonde ko hunde sohlude waddemo kanko président Joe Biden na empêchement siftindon tan ko président Joe Biden o wonno ko vice président hono Barack Obama hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 ɗum noon ko ɗum woni ɓe woni mbi wonde ko hutorima kanko hoore makko liggey makko walla place makko pour wallude ɓiyi ko siftindon tan hono ko yaltina balɗe ɓennuɗe en ko yaltinama wonde won joɓanɗe ɗe ganduɗa kanko Hunter Biden omo yoɓi ba makko ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa hen kamɓe républicain ji ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo ko paiement gummiɗi toon to Chine kono noon caggal nde ɗum noon oɗon kayit kadi yaltina hono kamɓe CNN ɓe mbawi kadi hebde kayit goɗɗo kollirowo wonde ɗiɗon paiement ji ko kanko président Joe Biden o jaɓino ɓiyi ko Hunter Biden hutoro inde makko pour beele ne wawa sodde oto tawde on saaha oɗon ene joguino probléme uji drogue kadi wawano jogano ko crédit bawɗo wallude ɗum dañde oto donc ɗum ɗo fof ene wayno oɗo saha joni ko poɗodiral haysindo oɗo empêchement haysindo o votama toon to suudu représentant ji par ce que ɓe jiiɗi tan ko majorité simple pour ɓenninde enquête o kono noon so yettima Sénat hawnaki ɗum ɗon koko werlete par ce que ko démocrate en goni toon kañum en ɓuuri jogade toon keewal ene wonata ma waɗan caɗele seeɗa hono kanko président Joe Biden e campagne makko tawde ko kanko woni ko gontuɗo candidat pour hitande ujunnaji ɗiɗi no gasnayyi seeɗa ma addu dérangement ji seeɗa ko fate campagne makko hande habaruji men toon to États-Unis hono kanko président Joe Biden e laamu makko e surtout maison blanche ɓe puɗɗima joni ene wayno ko fuɗɗade critique de hono kanko Benjamin Netanyahu e
gouvernement makko ɗum noon ko sibabunde kamɓe États-Unis no ɓe mbiri wonde ko Israël bombardement ji ɗi waɗata toon to Gaza ɗi walla toon to Palestine ani woni ko bombardement ji ɗi mbiyata o gonani paltake e goto ɗum noon ko yiita tan e tugnade kadi ko CNN holli wonde ko feccere bombuji berloto toon ɗi ndeke wona bombuji joguiɗi kiyete guidaɗi ala fof contrôle holto ɗi mbawa yande ɗum noon ko mbiyata ko bombuji ɗi joƴani ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe Israël ɓe kalanoma hoto ɓe kutor ɗum noon ko wawi wonde fof ene woni kanko président Joe Biden o holli mettere makko no fewi o holli kadi huccini kadi konguɗi mettuɗi faade surtout gouvernement ɓe mbiyata right wing mo kanko premier ministre Benjamin Netanyahu ko ɗum waɗi kanko président Joe Biden ni o neeli goto e takiɓe mo wajitoɓe mo biyeteɗo Jack Sullivan yehi toon hannde to Israël ɗum noon ko ñalawma alhamis hannde e kadi ma kañum hoore ma jodde Benjamin Netanyahu ma jodde kadi e yimɓe ministre uji gonɗi toon ɗi pour wawde diskidde oɗo saha joni holno balle mbawi continuirde nadde toon to Gaza e kadi oɗo saha holno ɓe mbawi kadi kamɓe Israël waylude holno ɓe bombirta toon holno kaɓirte pour beele ɓe mbawa rende ko wiyete civil en hande tugnade kadi ko haala hono kanko Benjamin Netanyahu ene wayno gouvernement makko kañum hoore mum mettini e haaluji ɗi wi wonde ko ene wayno ko wona kañumen ko Hamas hutorto nokkuji ɗi ganduɗa en taw ko yimɓe goni hen wellade ɓe bomboji kamɓe ɗum woni ɓe jabto ɗo ɗin bomboji goni foof ko jiita e ɗum ɗon ene wayno ko chiffre uji ko fate mayɓe toon toon to Gaza e tugnade kadi ministre toppitiɗo ko fate cellal mo Palestine ɓe mbi hannde gani wona ujunnaji 18 e temedde 4 e 12 neɗɗo maayi ɗum ko tunki tan ñande jeeɗiɗi octobre haɗo gonɗen ɗo to banggue Palestine en wiya ujunere temedde ɗiɗi ɗum noon ko tugnade kadi eko CNN reporti kono noon so tawi yiyama kono hono Al Jazeera ko reporti ene wayno ɓe mbi wonde ko Israël mayra ko ujunere e temedde 4 e 50 neɗɗo ko ɗum woni ko maayi toon ene wayno ko Israël nan ko ɓuttini ko wawi wonde fof ene wayno ko poɗodiral communication oɗo saha joni paama tan hannde hono laamu makko kanko président Joe Biden puɗɗimo hollude mettere mabɓe e kadi no ɓe mbawi ɓerɗe mabɓe no bonniri e ndeɗo haare e kadi koko wontiniɓe caɗele surtout en gato États-Unis surtout kanko président Joe Biden ɗum ɗon ko addantamo uure wonande campagne makko garoyo o perdi support wonande ummade sehilaɓe makko taw ko sehilaɓe États-Unis taw ko leyɗele arabe walla leyɗele julɓe walla leyɗele ni goɗɗe ɗi ganduɗa hen kañumen koyemen no supporti cause Palestine oɗo saaji habaruji men international ha hande toon to Sénégal e tugnade kadi ko radio France reporté kadi télévision ngaji Sénégal fo reporté ɗum hono kamɓe cour suprême mo Sénégal nder ñawore nde ɓe jaltini hande ɓe mbi ɓe jamiri wonde ko kanko Ousmane Sonko en wayno kadi ko cokkanoɗo sibabunde gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe en ko takka en gueɗe wiya wonde ko wawi murtinde sukaɓe walla wawi wadde gueɗe ko wiyete corruption walla yiyama mem e wiɓe nde yamirde kaake laamu yo bonde ene wayno ko droit ji makko ko keptono mbiya wonde ko wawa wonde candidat pour woteji garoji hitande ujunnaji ɗi nogas nayyi donc ene wayno ko cour suprême mo Sénégal won goto e juge o yamiri wonde ñaawi wonde ko kala droit ji makko ɗi joguino ko fate en winditade pour wonde candidat yo artire ha laaɓa e ɗum noon ko hunde nde ganduɗa ni ko victoire wonande kamɓe Pastef walla kanko Ousmane Sonko e yimɓe supporteur uji makko e konngol makko kanko goto e avocat ji makko biyeteɗo maître Ciré Clédor Ly o wi wonde ko état Sénégal ene wawi ha hande wadde appel ɗum noon wadde o wiiɗi ruttinde wiide wonde ko kañum hoore yiiɗi ñawore ndeɗo cour suprême waɗi o watte kono o wi wonde ko ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa jogorani dartinde ko yamirore makko kanko ñaawo jeeyaɗo toon to cour suprême o saabu e nder ko code électoral mo Sénégal e wi kene laaɓi so tawi ñaawo surtout ñaawo ko en cour suprême so yamiri hunde ɗum ɗon foti exécutede ko wawi wonde fof Ousmane Sonko o jogui tan ko balɗe seeɗa pour wawde winditade candidat ko adi 26 décembre il faut ko candidature makko gasa siftinde on tan ko juge goɗɗo kadi toon to Ziguinchor ɗum noon ko wuuro kanko hoore makko woni maire guila hitande ujunnaji ɗi nogas ɗi o ene wayno juge goto haalino toon wi wonde ko droit ji makko ne poti artirede kono ene wayno ko ministére de l' intérieur e goto e tribunal uji kadi gonɗi toon to Dakar callinoma ɗum ɗon wawi wonde fof ene wayno waɗo sa joni ko fada ko ƴeewa est ce que kamɓe état Sénégal eɓe jogori wadde ko wiyete en appel walla holno kanko Ousmane Sonko no jogori wadde est ce que ko kanko hoore makko jogori wonde candidat walla ko moɓe ƴeftuno pour wonde candidat ko kañum continue no e konngol e ummade konngol joguiɗo konngol makko biyeteɗo El Hadji Malick Ndiaye wi wonde ko Ousmane Sonko kañum hoore mum ɗi wonde candidat
e ɗum noon o wi wonde ko gila e temps Blaise Diagne ha ɗo gonɗen ɗo ala fof meɗɗo koho taw ko politicien meɗɗo tampinede ɗum ɗo ene takkede penale takkede gueɗe ɗe ganduɗa en tummuɗe toñede hay hulɓinede ni wellen walla ne waare ha fote makko kanko Ousmane Sonko ɗum waɗi donc si babude yiddemo ɗum ɗo fof leer kanko hoore makko mo yiiɗi wonde candidat donc ɗum ɗo ko habaruji nono ɓe mbiri ni alay saago Ousmane Sonko o wona o wawa wadde candidature makko ko adi 26 lewru décembre par ce que ko nden conseil constitutionnel ene wayno ko gomu toppitiɗo ko fati wurteji yamiri date dépôt dossier ji mais ha date toon to Sénégal. hande habruji men international toon to Turquie hono kanko gardiɗo leydi Iran on premier ministre biyeteɗo Ibrahim Raisi on ɗamina kanko hoore makko mo yillo toon to Turquie ɗum noon jillu makko toon to Turquie kadi ko gueɗe ko ɓuuri jogorde ɗaminede ne haale tan hakkude kanko leydi makko kanko Iran e leydi Turquie ko guerre walla haare wonde toon oɗo sa joni toon to Gaza walla no mbiyata toñangue wongue toon to oɗo sa joni toon to Gaza e ɗum noon siftinde on tan ko kamɓe Ankara e Tehran continue condamde Israël ene kondini kadi kañum hoore mum wiide wonde ko enen jiiɗi wadde peeje foof beele haare nde ne darto ko wawi wonde fof ene wandi kadi kamɓe kadi e tungnade kadi habaruji gumiriɗi toon to Israël ene wayno ko yimɓe ɓe ganduɗa en sipportuɓe Hamas sipportuɓe kala ko wiyete terroriste siftinde on tan ko kamɓe hakkude Turquie e Israël ene wayno ko haaluji ñaaɗi no fewi ha retirino ambassadeur muɗum sibabonde surtout yen kanko Recep Tayyip Erdogan gardiɗo leydi Turquie ene wayno o wi wonde ko o takkino Israël ko waɗata ko gueɗe ɗe ganduɗa ni ko crime de guerre ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sa joni ko guise kamɓe Israël eɓe jogui fayre no fewi sibabonde surtout oɗo visite surtout continde jokkodirde kamɓe Iran e Turquie e surtout kadi e Russie kadi jokkodirde mabɓe ko hunde nde jogorani walla ɗum e guerre mo woni oɗo saaha joni toon to Palestine hakkude muɗum e Hamas. habaruji men international hande toon to Ukraine e tungnade kadi habaruji gumiri toon to Bruxelles hono kamɓe Union européenne ene wayno ɓe jaaɓi hono Ukraine yo fuɗɗo dossier muɗum pour jeeyede e Union européenne ɗum noon ko caggal nde kanko gardiɗo leydi Allemagne nde wawi kadi ñagade hono gardiɗo leydi Hongrie biyeteɗo Victor Orban caliɗo oɗo dumunno foof wonde ko Ukraine nana candidature muɗum fuɗɗo ko européenne hoto wadda ko wiyete muɗum caggal muɗum hono kanko Victor Orban ene wani caggal mo yalti batu ngu heddi yimɓe 26 eti yeji 26 ɗi foof kañum fof jaaɓi honde Ukraine yo continue yo watta dossier muɗum final pour jeeyde Union européenne caggal muɗum hono kanko gardiɗo leydi Hongrie o haali wi wonde haysindo o jaaɓi wonde Ukraine naati Union européenne walla dossier mum fuɗɗima ene wayno ko fate kalisaji 50 milliard euro biyaɗe wonde Ukraine rokke ɗi pour wallude ɗum e budget muɗum kanko o yiiɗa ɗum ɗon o jaɓani ɗum ɗon o wi omo wawi jabde ɗum ɗon kono yataw oɗon kalis wona ene ummo e mabɓe kamɓe foof donc ummoto toon ko 26 leyɗele keddiɗe jabɗe pour Ukraine naatde o wawi wonde fof ene wayno ko ɗon ɓe jarata oɗo sadio ene wayno ko kanko noon gardiɗo leydi Ukraine haali o wi ɗum ɗo ko victoire mawɗo wonande leydi Ukraine wonande kadi Europe fof no worno saabu fuɗɗade ɓe jaɓede ɓe fuɗɗade wonde nadde Union européenne siftinde on tan ko ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Russie eɓe calino ɗum ko ɓooyi wonde kala ko woni état européen walla ko woni Union européenne walla ko wiyete OTAN pour ɓaado frontiére makko ɗum ko woni ko hunde nde wiɗano ɗum noon ene anda oɗo saaha joni hono kamɓe Russie ɓe beltaki ɗum ɗon e ɗum waɗi bombardement ji ne continue ɗeɗo balɗe toon to surtout hen capital Ukraine Kiev e tungnade habaruji gumiri toon ɗum surtout hen ɗeɗo balɗe tati ɓennude ko missilaji nene continue tan enen janna toon to Kiev hayso ndugo ko ɓuuri hen hewde mabɓe ko ɓuuri hayso ko ɓuuri hewde ɗiɗo missilaji jandinama ko wawi wonde fof ene wayno won missilaji kam badɗi bonandeji badɗi barɗi yimɓe e tungnade habaruji gumiri toon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min joggon noon hannde e ɗemgal Pulaar sifti noon tan hannde ko alhamis 14 lewru décembre hitande ujunnaje 2023 ɗum noon wonande kadi wonɓe diwan Cincinnati salatu juulete ko 7h suba gueƴe ko 7h30 hande juulte e kadi jamma o kadi ma ɓuuɓoy hedde 10h ma woni 0 degré kono noon à partir de 10h ha yettoyima 4h du matin ma degré ji ɗi callo ha kene wona moins 3 degré Celsius ɗum noon ko jangol bongol ɗum noon yen mbaalo jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi